Musibe tedduɓe radio Jowol Sare International, on jiiɗe ɗo jeese ngarɗude rewɓe hen e worɓe ko ɓeɗo goni seremɓe ɓeɗo almuɓe arnoɓe ɗo hen, taw kadi ko duɗal Bilbassi mo Jowol e kunu Baba Leñol. Si kala waɗi fayida ɓe teddini hen, saabu nangue nge e wulde ɓe gummi ko galleji mabɓe ɓe ndendini cukagu ngu beela wawa arde ɗo galle Ibrahima Mifoso gam kadi andinde en kadi kamɓe eɓe beltini radio Jowol Sare International. Joni noon ade ko juuɗa ɓendude no jaanoɗen galle mabɓe, en mbino koye tesse ɓe gonno gaddanɗen yimɓeɓe seeɗa jombi kono haɗata hanki ɓe mbaɗi golle payidinde. Oɗo ceer noon ko kañum tawnoɗen toon, o wiyen ko surprise ɓe mbaɗata hen, tabiti surprise o laaɓi, tabiti kadi yidde moon e radio Jowol Sare gonɗi. Joni noon musidɗo tedduɗo, oɗo délégation addi ɗum min beltima, holko mbasiytoɗa tan radio Jowol Sare no jokkirta gollal, saabu onon gonɗon koye gollal rendinde nguɗo cukagu yo yi bindol yo andu hanki muɗum ko hunde mawde, wadde ko men ko men sen goppi ko men goppuɗen tan ko en potani woppude. Musidɗo holko mbasiytoɗa en en tant que radio Jowol Sare daraniɗo gonka aduna beele yoltude hujjaji kala mo hujja mum yoola? Ceerno salminama juurama weltanama. Ala ko mbasiytomi radio Jowol Sare sowona mboɗande radio Jowol Sare ko Faburu. Faburu wi noon ɓorde no wi koni poddami wadde radio Jowol Sare duwante, gati ko wango wango dendangal gueɗe go fonno wadde ego dari e felo kadi moƴƴo. Sowona tan wiide kam yo joomumen jokku, inchallah joomiraɗo ma yontu hen. Golle madde golle ɗe ne payidini so tawi neɗɗo fondi, so tawi neɗɗo nunɗi, so tawi neɗɗo gonɗi, so tawi neɗɗo laɓtani ko waɗata ko salima, kala kone adda fitina e nder ko waɗata ko e sikki ala on ɗon hayso wiyaka yo ko waɗata ko walla hayso wasiyaka tawata ko waɗata ko ene moƴƴi. E radio Jowol Sare jarama tan, yoɓe tinnoɓe jokka e gollude koye felo moƴƴo ɓe goni, moƴƴirallah e ma. Donc bo jignima namda, est ce que somin gaddi teniji pour école duɗal ngal wonti école hankadin machallah, min gaddi teniji pour sukaɓeɓe foof goo fof ne winda hen gom pinal mo Jowol Sare ne waɗa hen inde mum e yettode mum. Est ce que oɗon ɓorno walla onon toujours tan ñantuli moon ko cosano ko wutteji ma gara hen tan, walla ɓonɗon teniji e mbatton hen cosano e dow hoore? So tawi eɓe nder école ɓe jangga, min jiiɗi koɓe mbatta ɓorna teniji comme ne école ji privé mbaɗatni, ɗum ne wona walla wonata? Eyyi kañum fawi ko e fannu mo ɗum ardi o, so tawi ene jojji ɗum ɗon tan en mbaɗat ko jojji ko. Eyyi to banggue to noon ene jogui gueɗe tan ɗen jiiɗa wadde. Radio Jowol Sare International ɓe gaddani en bar goɗɗo inchallahu taala ɗo e galle Ibrahima Mifoso, taw kadi ko président radio ngo kono Baba Leñol e duɗal Bilbassi Jowol ari ɗo gam bismade en e wuuro ngo. Sikki ala guila fuɗɗi ɓe gonno koye activité nangue guele wuuri kono ɓe gulli ko galleji mabɓe kamɓe kala ɓe denti, ɓe gaari ɗo henne gam bismade en e wuuro ngo. Alata Sidi Wele Kawi Kan Aminata Amadou Mariam Cheikh Ndey Date won kone rabbida rabbida kotane darde towa jimmine numero gita won kone rabbida rabbida kotane darde towa jimmine numero gita janton yere la yera janton yere la yera janton yere yere yera janton yere la yera janton yere yere yera janton yere la. Ko ɗo tigui Jowol Sare wuuro wajjuɓe ndeni kono Baba Leñol duɗal Bilbassi mo Jowol. Ɗalata Sidi Wele ceerno mbewa penal jowol jowol jowol
Gomo penal. Jawal jawal jawal. Gomo penal. Jawal jawal jawal. Gomo penal. Jawal jawal jawal. Sambakara. Misal lenyol lenyol. Sambakara. Misal lenyol lenyol. Sambakara. Misal lenyol lenyol. Komin tafa maje koma. Chedi ma gaya. Sikala wadi faida darne modon no yodi. Nangi wulde hatta ono gardi no fewirta ni yen do e galle Ibrahim Fosso president radio Jowol Sare sikala min beltima no fewi yo Allah yobon no jobdi mojjiri nangi gene wuli kono hadaani onon gardi e kewal kadi mawbe mabbe kala gardi mon jide do jesi kala on keftini ko serembe sukabe be sikala wadi faida radio Jowol Sare yeji taw inshallah taala musibe teddube radio Jowol Sare kala on keftini odo filmo ko ardo gerle le jati kono bab leñol e dudal bilbasi ko kambe jati ngari do en e galle Ibrahim Fosso ngam salminde hobbe mabbe hobbe mabbe non ko jandiyan kobe radio Jowol Sare dum wadi non be eeli nangi be ngari do en odo galle ngam salminde en kono bab leñol dudal bilbasi ko Jowol Sare wuro wajjube ndeni be ngari galle Ibrahim Fosso ngam arde salminde hobbe meden taw kadi ko jaynian ko meden radio Jowol Sare be bena mbadane ne jimdi badde fayida e jime badde fayida kono baba leñol e dudal bilbasi mo Jowol kettade jime mabbe badde fayida radio Jowol Sare international dum wadi ko e Jowol Sare wuro wajjube ndeni taw kadi ne hawri alcohol ngal dudal men ngal ko hol ngal dudal men ngal ko hol ngal dudal men dudal bil basi Jowol dudal men dudal bil basi Jowol dudal men ngal ko ngal wi dudal men ngal ko ngal wi dudal men e be ngarde serembe mabbe wadde fayil dudal bil basi Abu Jack al hata sidi wele jangen jangenen dudal men jangen jangenen kayikan adibi ɗo ko salminde radio Jowol Sare ngam weltanade ɓe gueɗe muɗum ɗe yuɓɓini ɗo henne ngam duɓde from baɗɗoɗo e Jowol Sare wuuro wajjuɓe ndeni Radio Jowol Sare Radio Jowol Sare Kongo addi kumbita Kongo addi kumbita Radio Jowol Sare kumbita Radio Jowol Sare kumbita